Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge odange ndakedama musibe tedube hedibe randabe ngurdam badrabe lalobe ndar ayaw men titonde tv en chalmini gilay baba en haye baba tedo haye bamba tedo kala dum non sikki ala bandrabe musibe ko weltanaro ni fi ni fi ni fi ni fi kono kadi aussi den biye félicitations équipe nationale mo Sénégal ngam tigirigi a joni ngel do kawgel gonangel e do majum woni coupe d'Afrique ene wayno quart de finale o be lappi ben be ganduda hore ma ha joni ko kanyime ngodi Guinée Équatoriale 3-1 dum non félicitations e kambe fof yo Allah wadani ni ko heddi ko dum non hande en ngarti e joljole ne tawno eden gandi joljole hay sino so tawi benni eden jogi hen simtidi ngiden simtude woni sumgoji di ngandanda hore ma ko sumgoji biete election locale dum non warno ko le 23 janvier 2022 dum non en jide sumgoji di en jari ni kono non badrabe musibete dubi hedibe election ngaji bonnaaji kalis par rapport e parti pouvoir o e der Senegal sen belama biet ko gulet hono dido election ngaji en jiani dum kadi yo yimbe be mbattu hakkilaji mu men e ko nafata dum men sabu ko nafat mako e ko nefat mako so ari suba ko nafat mako ngacca ko nefat mako dum ko gedal hol ko wadi en wiide non hol ko tagi en jofade en der don jofande sabu eden gandi so tawi wiyama wonde kartal mako ndimaguma podda ko rende dum ndimaguma a fotani aynade dum ndimaguma a fotani sotirde dum goddum ne tawno hande so tawi neddo laamima wala laaminoma enen fof en dendi en bi wonde laamu ngu majjani no laamori ni wona dum wonno yakar e men makko sen duttimo en lamminimo firti wonde ko enen en biyawani ko nafara en dum ko gedal wadde non hande en hiwi be ngannata hore ma hande so election ngaji jonti tan be jejjifi wonde carte mabbe de ko kanyum en ngoni ndimaku mabbe ne tawno politicien yi di kambe be gandi holne yimbe be kebrete be gandi yimbe be kebretaake tan gaga discours aji be gandi yimbe be kebretaake gaga addude programme ene holliro dum en yimbe be kebrete ko fontire de 5000 francs fontire de 2000 francs yetta njeya kartalma njeya ndimaguma 2000 francs 5000 francs nyama dum en der nyalaw mo goto gasa heddo fodde dubi joyada hak dum hol ko jari hen kadi politique mu njimi e der leydi men Senegal ko politique leñam leñamagu politique kindam kinagu politique bandiragal politique mo ngannata hore mako enen jidi asko e asli enen jidi hinde enen jidi finatawa wala ko enen jidi diwan neddo hay sino so tawi ko mo ngaduda endu so tawi wonde onon ngaddi endu opposi candidat a yi programme mako a yitake en hore ma do jiida hore ma do tinno fa hen ne tawno politique su yama ko entrée fuu do nando dum fof si ko wonde ko intérêt personnel non ko intérêt global ko nafata yimbe be ko jewata ko naftata yimbe be ko jewata ko ittata yimbe ede do ciadele ngodi ko do woni ko jewata wadde non min hikko ko Allah holli mi hen ko vraiment politique e der leydi men surtout politique e der fouto kumbo yumen moni kala ko fiandu umata ene yurmini hande goto fof ko moyen mu yettata ngam wawde firude dum ben be ngandanda hore mako kanyum ngi adversaire ju mum est ce ko dum fonno wonde politique neddo ena wasa jogade corporeje tawno jogi gandal neddo ena wasa jogade ha joni corporeje taw so tawi tottama moyen ngaji o fewnat kono so tawi neddo jogi mo o wawa fewnude o wala programme o anda holdo rewre yimbe ha o yolto hujjaji mako on so tawi nambi mo lefol laamu hay sino addini mo 1 million fawnimo dum do ne do tawal andu wonde 1 million di so di gasi ha kat ne tawno don do sohluma mo badima don do sohluma ay yanmo don do sohluma hakkunde ma e makko ala audience ne tawno ko kanko arato o tawruma wono jew so no woni e lefol laamu de sa sohlimo eskade yamo sa yidi yettade mo eskade yettomo
sa sohlirimo sababu ne ko joko ngarda tetude makko ada sohlirto dum dum ko cohluda ko est ce que ma hebe mako accès wonta ko protocole wonta ko protocole ji rew e o ndafta e o ñane fof ndoke da rendez-vous mbasa yidi joom alors que nak enen ne sote yibi cohli yanta newna nen be fanuji di fof kadi aussi ngatien jamfaaji di badaten di election ngaji dido kewi jamfaaji election ngaji dido kewi sodabe be ngana da hore mako kanyimen podo holirde un bon exemple arat ender noko ha jogoda hen confiance bada hen campagne ma ha timma kalda e yimbe job gedal ender noko en be en ronon tuma sa halde mum nandiron wodon jowdirdum en jomum wonda wata a fetiani sikke kay odo haysino yanama milliard ma jamfa jol hakuna mon ñane veille election ngati jomum natine ko alay mu jomum tigirge ha joni wona e fannu goddo mo ngannada hore ma mo jida e fannu mo kaldo no fillita tan jamfa dema hala ba char te suudake kudel mo ginake legel te enen e der rendement wala enen e der lignol men wonko gaadiru def e der harameji jididi di mamirabe men koneni no en ha joni ko gongo wondo di keddi kono do buri hen hewde valeur majji ko ko ngaki hala bi char dum non so tawi fonnobe fewnude bonni bandirabe hol pewno ko woni gadal kadi neddo so tawi wonde adi wi'a ka leader ka kormado ka gitnado gadal e der wuro a liggoro e der wuro he njaha e der wuro he njiya yimbe wuro ngo nganda chadele mabbe kaltida e mabbe kollabe ko nafata be kono wana daccude ha jour voter odon njaha odon cioda président ji di ngandanda hore mako kanyimen zerata bureau du vote ji di président bureau de vote njaha cioda jomum njiya jomum avant voter de kalda e jomum nandira e mum son ngari jewon stratégie mo porton wawde wadde njiya ga ngandanda hore ma ngona mandateur ji ngona haydara ene wada récupérer carte d'identité yimbe ene gandi yimbe mumen déjà yettabe don gorfo no nodire par gor ya vota so tawi ebe vota be yettara ko tama be ngacce yimbe be ganduda hore ma kanyumen gondani e mabbe so yehi ha ngande 23h yoni bureau de vote ji gudde wonta ebe jinno wota be ko ben goni ha joni worbe heddibe be mbasa wodde bele tigirgi wiye wonde ha ko kambe ganyi e der gure mabbe dum ala essence gor ala importance ko liggade burdum ayi ko fabu ko nde ko wandu wadata ko ngaylude buri dum donc nak edeni ngoya enen fulbe wala edeni ngoya enen futon kobe eden biya wonde en jiyani ko e men e der gouvernement Macky Sall kono ko enen basi hollide ko e men e der gouvernement Macky Sall il faut qu'on se dise la vérité ko enen bemnani politiciens di ko e men kolluden be ko kambe ngodi yimbe en rodon tuma kala no be bela e kala no be belira e be mbawi larborade en e der don fannu ndewden e mabbe so tawi be ngari kala no be gardi e men heddoyden urnobe eden jabbobe eden jagganabe pade mabbe eden pobbanabe eden ngulonabe eden lukanabe jarana en surtout le point jarana en yattudirde jarana en ha joni itude hirgeji tuuma eden pawndirdum e dow men sans pour autant que njejjiten wonde jango e jam ko be yejjitobe en te so be njejjiti en ko enen gondata e der nokuji ko enen gondara e der gurede donc nak so tawi be kebi leful laamu gor fof fewna no hore mum jogo autoji badi climatisé jogo bureauji badi climatisé jogo galleji patam lami be jetti be mabbe ngengen yaadu ben extérieur so tawi election ngaji joddi joomen biya haaju men ngala hen so tawi da tello ko kanyi men tello to so tawi chadele badi minum baadum biyum ananata muk wara ma hen wala nanata muk fiya ma hen wala nanata muk wadi hen askidan chadele garde fof koy men artata joni non so tawi wonde enen ko ni mbadirten politique holle kebaren en hunde neddo ko ma jogo e ala neddo ma jogo e jogo ala jima masiraaji wi radiyallahu ta'ala anhu o so tawi neddo ala so may ko jengulo fay kono wawa wonde tan anane hankati hendu wirtidu fof tan nawarma il faut jogoda fimde jogoda fandare jogoda ebbo jogoda kuccam jogoda ko jidda jogoda ko calotoda so neddo ari wi ena wonma imposer ko ngannanda war ma dum do ada andi
wana ko fewnantuma wana ko moddinanma wana ko moddinto nokuma fetugal fetulalo gal rewagu chaloda en rodontuma te sa salima wana tan salima ala wat fere ben be ganda dawr ma dum do interesse dum be kollabe habi jebe ganda be chalo ne chalori dani kono mi yi en der kominaji di ganda dawr ma meruji nani he liggaaki hay dara gilay komina men mo mbole biran liggaaki hay dara mi biyani fu liggey mum en der komin he mer non so ala so ala realisation ngaji so tawi ene yaha campagne en rontuma campagne mum wonato ko duko ene jofobe ene wiyebe ene yennabe ene mallabe nono mer sortant so tawi ene wada campagne campagne mum fori wada ko mi wadi do taliji mi wadi do ecolaji fami dum do ko en der projet am jiya so tawi on lamti makam dum woni ko gaddumi mi wadi do for suuji mi rokibe do dum do wala mi rokibe do ligiyaji min ko dum woni ko gandumi e mer kono meruji ha baydo leydi e der nokkuji men fuuta mbattaama meruji en rodon tuma haydara ala ko golli te so tawi o don jango e jam wattima ko buri dum don bonde wala hadima fodde ma wana kanyum hatma fodde ma ko an hadi hore ma fodde ma ne tawno ko an lambitini dum donc nak ngatchen election ngaji di badirten kindab kinago ngatchen election ngaji di badirten endab di ngatchen election ngaji di badirten ko minen dendi wuro ngatchen election ngaji di badirten ha joni o ko jirlaaji o ko boseyaaji o ko hebbiyaaji o dum ala importance woni importance o wana ko neddo woni ko ala hol ko fotata wawde gollaade e der nokku heko so tawi neddo woni e nokku woro ndar ko nokko fotata wor wonande mo yo ndar ko wadene nokko ko ko woni l'essentiel o so tawi en kalaani dum en kalaani ko foti wonde ko mais mbudu filibe ngandanda hore ma hande ko ben woni wiitebe ko yimbe filbe wiitebe wonde kanyum woni mandateur uji wiite kanyum woni representant wiitebe hande ko kanyum men kuufi biroji di belena ndewna gede de lawol jom wi wonde ko intellectuel de haut niveau rokeda huude hay sido ko seeda 50,000 wala 25,000 wala ni kaldada wala debbo rewayma wodo ne haldere ma ƴewa entrée ma ha gaccia entrée leydi ma hande kala ko boni e der leydi he wala kala election ngaji bondi ko kambe bondi on jobani jinnaabe monbe wadbe tajanka bilanko sokkobe jobanon jangdeji won yoga yimbe yoga waabe non na fulfo jari nay jadi gura nay remobe jobanen jangdeji mon awobe jobanon jangdeji mon uniquement ko yon ngon yon pin yon pertu belodo baa findinde bebe ganda ma pinano be sabu dum biden ko ngati jiddo bonde bona ballen jiddo wonde wona be biol sababu bi mi jiddo bondo so dacca mo boni mo bono bono ra jiddo wondo kono jiddo wondo so walla mo woni mo wona wonna jiddo bondo donc nak so tawi kambe be keba an opportunité jangude jangde towde be kawraade e saha mono onon on kawri e saha mono be nani wona jangde gilon ganda hay batte so tawi on mawni on ji hujjaji mabbe ne joli podo ko yoltu dum kono na beedaade yolde din hujjaji biiden ko so dole nunki yo dole keb kono min biibe ko so tawi dole mbaawi yo dole gode keble so tawi bawno do nunki keblaade kebbo kono so huuda ronki heblaade hebbaaki dum tigrigi ko ronkiti ko sa renaaki ko jaasere tan non do yo Allah heede nen mon sikki ala kadi analyse mo baden par rapport e bangé élection ngaji dido jawtudi en ji président yel tv wonde meeda gagnaade thiès meeda gagnaade dakar meeda gagnaade to gagnano ko fofu wonde hewani gagnaade don kono kadi aussi dum mbure sikki wana halaka halaka woni ko aha haadi mi waɗi no mi watti mi ronki gagnaade holle mbaɗen mi feere heɓe gagno ko ɗum woni l'essentiel o wadde noon eɗen gandi oɗo coalition mo gandanɗa hoore ma ko jibiɗa ɓooyani jogiimo doole ɗeɗo doole ɗe jogii e nder département ji ɗi gandanɗa hoore ma ɓurɗi hande tengtude ɓurɗi jogaade sembe ɓurɗi kewde gollorɗe ene wayno parti pouvoir o heɓani hen ko yinno ko ko ɓen keɓi hen ko yinno ɓen keɓi hen ko jinno ko sa renaki tan président sembe mo wono jogade foof
ene wawi dum hen usade ne haadirta ni yanna dum non wadde yobe jew be bayla jabbal be jiwte e der koyma be ganda wonde so tawi ko benno boko yakar wonno sa renaki aussi so ni ene jokki gede de ene mbawi ngakkude kadi gede de ene mbawi tigirigi ha joni himbe hewbe cifi wonde ko gede de woni ko welta dum non sebbitade tebbitade ne ko tolkitade kono yarano wonde hebbitade dum non yobe kebbitu gila e law ko dum woni l'essentiel o kono non ko heddi ko non ndeysan laamu ene weli te kala joodido e laamu wiyata wonde ko iwata e ngudon laamu ne tawno wiyata wonde ko so tawi iwi hen tan mbelam maka e daxam o e darayde de so renaki wajji kintu te so wajji kinama tela te so teli e le maro jum songere kono non laamu ko Allah rokkata kadi ko Allah tetata so Allah rokkima yimɓe fof ma jaɓane Allah rokkima kono so Allah tetti walla woni tettude annene aussi aɗa foti andude maale mum ɗum noon badiraɓe musibɓe teddude heedi ɓe rendaɓe gurdam ko rewnode ɗo tan haltidde moon gonwole e golwole ne tawno ko noon widerde sifori alay saago si ko jiiɗen ko ndenden ɗum e bandiraɓe ɓe ɗum noon ko yidde wasiyade tan sukaɓe yonta aroɓe o yoɓe ƴeew ko nafataɓe kono wotaɓe ƴeew ko nafataɓe woto hay goto jab haɓede hen woto hay goto jab joofede hen woto hay goto jab wutimu seeke hen woto hay goto jab waɗede hen humilier woto hay goto jab rewde e on mo gandanɗa hoore ma alanama gartam walla alanano ko gartam ala so tawi oɗon mbiya wonde ko onon lamminta so tawi oɗon mbiya wonde ko onon ittata laamɗo caliɗo wadde ko foti wadde ko alay saago jogoɗon oɗon exemple daroɗen e nder ɗeɗon darde pindi noon ɗaninoɓe ɓe ɓe mbawa rewde moon e nder oɗon fannu kala ko jofata ɗon ɓeɓe taƴa nde tawno so tawi wiyama jeunesse ko kañum woni leydi saabu ɗum jeunesse ko kañum findinta ko kañum tindinta ko kañum hirjinta kañum andi aussi ko aduna o yahata ko holɗum kono noon wona kamɓe tan ɓe mbajjikinoɓe mbiya mawɓe ngala hen kono sa renaki la plupart e jeunesse o jomumen ngala carte d'identité walla carte d'identité jumumen ko non votant wadde noon ko kamɓe mbawata altade mawɓe ɓe ɓe kollo ɗumen holɗo potata wawde wadde carte mumen beele jencudi ene wawa dañede hen na handirten yamma noon bandiraɓe musibɓe ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire bawɗum wasoro ɗum bongol nde tawno haalda e jofno koye jaɓrede jeetigui jalandama jalandama jalandaɓe mo jawigeyo dangenda keddamma